Assalamu alaikum. Comme vous le constatez, nous sommes vraiment de cœur avec vous ce matin. Donc, nous sommes venus avec notre papa qui est là. Il vient de Timbo. Voilà, haray meɗen ka l'hôpital régional Mamou. Haray ko anndintingol on non. Meɗen addi ɓe ɗo fii gite maɓɓe ɗen. Baba, assalamu alaikum. Alaikum salam. No hay fii? Alhamdulillah. Acce, acce ɗo. No hay fii buy? Alhamdulillah. Awa, kono de maakete ɗon? Ceerno Alhusayni Diallo. Awa. Ino ɗon on yiyata gite ɗen ɗiɗi non ne? Ɗe ɗiɗi kala mi alaa yiɗi. Awa, allo. Donc, haray musidɓe ko anndintingol non, meɗen addi ɓe ka laptan meɗen mawɗo. Fii haray ndaarugol si ɓe waaway operugol gite ɗen. Parce que on tini hari ɓe yehi e clinique goo. Ɓen ɗon holli wondema haray gite ɗen ɗiɗi no waawa opéreede, raison pour laquelle meɗen ardi e maɓɓe ka laptan. Haray non ko anndintingol on ko assistance humanitaire d'urgence wondude e partenaire ɓe maɓɓe. Haray on ɓangoto si tawi woni men tindi juuɗe maɓɓe, maɓɓe ɓe anndina men qu'est-ce qu'il faut. Haray no men warri o men anndinay on waawa men e wallitaade. Waawen operugol gite ɗe mawɓe, parce que on tini ɓe mara ɓiɗɗo. Haray ko kamɓe tun e kawtalji maɓɓe iwri ka meɗen Timbo. Fii yo ɓe waawu haray ɗimbugol, fii yo operugol gite ɗe. Ah, on va marquer la pause. No yi'irɗon ni, haray meɗen ka laptan meɗen mawɗo, examen ji maɓɓe ɓen fof woni ko waɗa baaba. Haray baaba, Naam. Examen ji mon ɗi waɗaama nani? Awa. Eɗe tigi janɗan ka. Awa, haray ɓe holli no moƴƴi ɗon nan. Awa. Ɓen ni jooni haray si feere heɓike, ɓe waaway operude en e tenen on si Allah muuyi. Awa. Haray gite ɗen. Awa. Haray non ɓe holli men mbuuɗu ko men yoɓata kon, men heɓaali feere mum fof hannde. Awa. On tini partenaire ɓe amen goo wonno ko wallitii men. Awa. Haray ko ɗon men itti coggu haray examen ji ɗin. Naam. Haray ko watti e muɗum, men waɗi versement fii yitere wootere nden. Awa. Haray meɗen toroto julɓe Allah sirɓe men fof ɓe wallu men, men heɓa kadi million, 2 millions 500. Naam. Fii yo men waawu wattugol fii opération ɗimmere nden. Naam. Hara lekkel ɗe kadi heɓorto ɗon. Awa. Haray ɗo men waɗi versement gooto fii haray yitere wootere nden. Awa. Haray jooni hiɗen hootude ka suudu. Awa. Ɓe holli wondema haray ko e yaw laɓɓintinen hoore nden haa laaɓa pos. Awa. Itten e ɗi cukuli ɗin ga fow. Awa. E hoore nden fow haray e tenen on. Naam. E 10 heures on. Naam. Ɓe har ka laptan hara on ñaami on itti ko e moƴƴa hara e 10 heures mi adda on. Naam. Hara ɓe waawa operude yitere wootere. Awa. Tele kadi woni julɓe Allah ɓe walli en ɓa gite ɗe fof yiyata. Naam. Ɓe walli en heɓi 2 millions 500 hara mi heɓa ɗon cokku lekkel ɗen. Naam. Hara mi adda on kadi ka laptan. Awa. Haray nden ñande tigi ɗo e janngo mi waawa wallugol docteur ɓe ɓen wosi mbuɗɗintin mi waawa operude gite ɗen ɗiɗon e tenen on si Allah. Awa. Haray hannde noon min heɓaali feere fof. Awa. Fii yitere wootere nde min heɓi feere, hara meɗen tori partenaire ɓe amen fof ɓe wallito men. Nani baaba? Awa. No woɗiri musidɓe ɗon tini, haray ko baabiraaɓe meɗen ɓe alaa ɓiɓɓe. Haray no yurmi muraadu moƴƴuru duuɓi ɗin toowi, on tini ɓe heɓi 75 ans. Haray ɗen addi ɓe hannde ka laptan meɗen mawɗo no hiirɗo ni, haray ka salle wonɗen ni. Haray ka ophtalmologie wonɗen. Haray eɗen tori partenaire meɗen ɓen fof ɓe wallito en. Ɓe mawɓe ɗo en anndaa ɓe hannde, en anndaa ɓe janngo. Ko sabu golle meɗen ɗe woni ko hiidanɗen e maɓɓe. Tawi toon tini ɓe hatonjini e ballal mawɓe ɓe yiyata few. Gite maɓɓe ɗen hay e gooto alaa e hiide. Haray eɗen tori ballal ko muraadu moƴƴuru. Assistance humanitaire d'urgence, c'est pour tout le monde, sans exception. Je le disais déjà, après le mariage, c'est le travail qui recommence. Donc, merci à nos millions de partenaires, les examens déjà, mais examen ji ɗi waɗaama. Haray hiɗen hoɗdude maɓɓe ka suudu e tenen on aren ka laptan. Haray meɗen tori ballal. Kala annduɗo no mari mawɗo, hara vraiment mawɗo on hatonjini e ballal. Ɓe ɗo alaa ɓiɗɗo ko fewta torongal ɗon ballal. Haray meɗen hatonjini e moɗon musidɓe. Fii e waawaltagol mawɓe ɓe opéra gite maɓɓe ɗen ɓe hunta. Haray alaa ko e waɗaali. Hannde mawɓe ɓe yiyata e woni sabu ɓe hetti gite maɓɓe ɗen. Walla tout wata yoɓugol e musidɓe, parce que haray ɓe hatonjini e ballal. Encore une fois de plus, mesdames, messieurs, prenez bien soin de vous, baaba. Naam. Naam. Jooni se ƴawriɗen ɗo. Naam. Eɓe golde ɗo. Naam. Maako ɗon ko Timbo yiwɗon honno? Timbo heewi. Awa, seni. Haray jooni ɗen tori ballal julɓe Allah ɓen fof. Waɗen do ƴawe ɗo. Mesdames, Messieurs, c'est ça aussi le boulot de l'ONG Assistance Humanitaire d'Urgence. Merci à nos millions de partenaires. Merci à toutes ces personnes qui nous assistent de près ou de loin. Assistance Humanitaire d'Urgence sur le terrain. Encore une fois de plus, merci pour la confiance et pour la fidélité. En tout cas, c'est un papa qui malheureusement n'a pas d'enfant, qui mérite aujourd'hui le soutien de tout le monde. Visionnez la vidéo, likez la vidéo, c'est ça le travail de l'ONG, mes amours. En tout cas, merci à la direction régionale de l'hôpital de Mamou, hein, et pourquoi pas aussi à tous les médecins. Nous vous disons grand merci puisque l'hôpital de Mamou est tellement propre. Ça se voit déjà, il suffit tout simplement de venir visiter et faire le constat. Alors, on va vous laisser. Prenez bien soin de vous.